mbimi jomtole anda sese galle Dakar media Dakar FM Dakar TV Allah e duwuji cerno e ballal Abdoulaye Wale e tinnare Alhaji Abu Ndiaye directeur Dakar FM do e der medina gunas mbimi Allah bonni fenade do way golle de jodi de cha ila dew do fo wi mari ko Dakar na may dum do bimi ala ko gunas na wi onan a jago mi jaga chem mari gunas Allahu akbar cha ne de wer ki da mara tew kon mara tew mo jani wada ko barki chemte ta ila roboji nini wa ila ila sey dole 3e étage jofa chat ta no way pour mon natif balde ne jodde alhamdulillah ma sha Allah ça va bien hay hay Dakar media assalamu alaykum golle moje de golle moje de Jam tan kay boy salmi bandirabe sel mi salmini bandirabe yebi en ko be daga wona daga de Manda TV e fo gotum o tan dal Dakar FM Dakar TV hey. Manda TV Mahamadou Dia heto pama salmina ma juram e mi non salmini tel be ngandoda en je Manda TV e o do saha tan ngandi man do boy bi no nas e o tay ko sanke Dakar media hewbe no kumpe o do dido maadi do quoi be ci kamaro Dakar naabe wala be sin sax ngir do en bo be ci kara sin waaji ni ngir do c'est ça ko be na tammi jido balli balli tabe be dum jaxna be sen o ko gore medina gunas na ko biete da al sin ngir gollato e sarte de Dakar FM kadi jogi do manda do bangi metial e mudum go masuliri kadani ni dilla e media e der en non metial ngal media o walli tab metial ngal be wara yar bes Allah wadi non Dakar media hebi financement ko faté dédo golle e ballal directeur meden Alhaji Abu Ndiaye tawi non walliti ngal ballal goto e den yam ko be borom fono Alhaji Ablaye Wale wala biya Ablaye Gunas pour nde buri andirde Allah wadi non financement o ari e der hen galle ona foti ma hede be bi ala foddo mo hande no wodo galle e ballal ko wayno bandirabe meden ganda enen no mun ndarudi Alhaji Baylo si de bawden totede do golle en jibinan koy men dum wadi non golle gila puddi e sokal en rewi lawol wona to bangi materiel wona to bangi ouvrier ji gollanno hay hen goto mankata subhanallah gor fon ko yidde golle de dum wadi non golle de mbayno de mbayni parce que badit bakko wadiri ko Allah dari be daruri ko sabbi Allah goto mak fo yidir dum Allah te ga de gandi wona ay enen ala ko ciarno cincu dum goto tege tege sabu Allah juma sayyid kam ko wiyan no pame on dañi pame on dañi onon feñi to jabi kadi be jabi aren dum do ko feñande Allah tan wawi feñirde hon dañi neddo yaltinde ngal muudo ene wadi rasabi Allah billahi fodde ko te dum wona khali seeda de wona khali seeda ah lebbi je lebbi no foti sanci o so mi jara ko lebbi tati te batima lebbi tati 3e 3e batima ah billahi voilà jonon premier batima ko kam kasi montama ba voilà deuxième bâtiment woni ko yarakede troisième bâtiment min damini do e semaine taw min kuli bâtiment woni al seni e jarama vraiment golle mo tan fi ko amon ki be fodi jora golle mo hay machallah hay dirum na andi dum wona golle tambare ni way tapala golle tan merci beaucoup yalla waltir challa merci jarama